yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Agnam Siwol to Agnam Goli e to Agnam Coley e rewo Sénégal. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe ɗiɗi lewru sappo ɓuuri hitanuji ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi goomu kono ardotongo golle force unifié AS ɗum woni dental kono dawlaji leyɗele Sahel darnama to ñame leydi Niger ɗum laati ko caggal jillu Abdourahmane Tiani horejo ndi leydi to Bamako ngal kawtal kono koɓe ujune joyyi ɗe leyɗele tati fandare mabɓe ko haɓade rafinde nago e nder ɗe leyɗele men gartu hen Côte d'Ivoire kilogramme cacao ɓeydama temedere e mbuuɗi nogas joni laamu holli wonde kilo fuu jarata nambin yeyete ko temedde joyyi e capanɗe jeegom kalis CFA ɗum koko fewti alhaali campagne orgal hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi e hitande ujunaje ɗiɗi nogas e jeegom ngu coggu fiɓangu wonani weltare remoɓe cacao kono Israël nangui yoga e laaɗe maayo tawdade e orgal laaɗe yurmede gam Gaza activiste en iwruɓe leyɗele kewɗe aɗa naaru no hulani naadugol guure e balle toon to Gaza gorma Israël no lundi o alhaali bisimilla mon on calminama on jurama on jettama force unifié AS ɗum woni dental kono dawlaji leyɗele Sahel ɗe golle puɗɗama ɗum haalama e jillu général Abdourahmane Tiani to Bamako e talata faltiɗo horejo Niger jodima e nando makko mo Mali général Assimi Goïta Abdourahmane Tiani holiti wonde état major ɗen leyɗele Sahel Mali Niger Burkina Faso darima gam fuɗɗade golle ko heewi hen kadi waɗama Abdoulaye Diallo nokkure kunu ardotonde kawtal kunu ko leyɗe Sahel woni AS darnama to ñame e nder dakorgal kunu weyo temedere e goo ɗo kunu kuuɓe e gollanaynoɓe barkan gonno e gardigu nde joɗorde état major dendinde burkinajo goto wiyeteɗo colonel Eric Dabiré o teskima e gardagol diwan konu jegabo to funnage Burkina Faso nokkure tawande e nde kuliyankoɓe ɓuri tampinde ko fewti e janguji mabɓe so tawi état major o fuɗɗima golle wiide Abdourahmane Tiani ko lutti ko jonnugol ɓen konu ko be alaji kabirɗi holliti Ibrahima Traoré alat ɓennuɗo o e wiide horejo laamu fadde o Burkina Faso kala leydi taw andi AS namdoto kabirɗe ɗe ɓe ndendi bataillon arano Burkina heblike ɗiɗaɓo o na e heblo hemo wawi fuɗɗade golle e nder lebbi ɗiɗi ɓeydi hen Ibrahima Traoré kono tan golle kono dendade ina jokki gila e lewru goɓuru nde hitande ɗo ñande nde ngal kawtal konu darna ngal kawtal ma jogo fodde ujunaji joyyi e konunkoɓe